Jotten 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 don tigi don juri den serembe meden mi juro ciernam wasilamo liyam wali yabe gando Allah cierno Alhaji Atraman Bali kono tigen juri ma galle Cheikh Oumar Fouti tar fof kadi eden nyaagi dum en duwa kono kadi en neldi dum en duwa jehen ton to ciudi meden Madina Gounas juro den ciernu men ciernu Amadou Tidiane Ba eden nyaagi mo duwa kono kadi en neldi mo duwa en jeje hani kadi ciernu meden ciernu Amadou Balde ton to Madina Houda eden nyaagi mo duwa kono kadi en neldi mo duwa en jetti kadi musibe meden daro be na ver RTF radio télévision be bio dole liddi ko ndiyam kono dole RTF ko onon tigi yebi yam RTF enen jettadu men eden jaaradu men kadi njetten kadi musibe meden gombe hopito jidi ma walla e galleji di kadi yaano Allah ko non sago modon mbawon rutade hajuji di kadi kono kala en jetti musibe meden be gandanda kadi kambe goni ton to kasoji to yaana Allah artiro ne leybe ngu modon kadi mbawon rutade kadi hajuji di de wonno tigi hoddiro haytara dum non en jetti bandirabe fof kadi ko yettude Allah kadi de Allah okken kadi wawde jottade do e plateau meden der galle kadi yadude ekibo fof kadi yadude kadi no wayno gandanda jinnaado men teddudo kaw yarde yamal machallah jom dimas ha gorko mo ko dibat ko demo gorko mo 12 et 13 e gorko mo juma senegalais 13000 ajami kumasi markol kokudi 13000 13000 13000 de jangal won bido kam la rabi bimi nam o wi kam est ce que andi kaw rda sa wi mo 13000 tan ko beltoto wallahi wallahi o yo mo yidi ma tajande biye mbele ado rutoto wallahi yo wad yo wad wadde ton der gal yo wad dum e yo wadde anani musido teddo o ya wad dum yo wad dum minima ko mondien ha wallahi minima mondien rabi kaw ko sa wi mo non tan o weltoto softan wallahi mi softan wallahi wallahi neddo fof koko andi wallahi aha sayda andude neddo rokkudum koko andi wallahi gonga sayidi andude neddo rokkumo ko yidi ko gassi sayidi habde makko hanno ko yidi ko eske do ko hala minani pula wallahi nani pula aha rabi marab mi ka akki dum sal tum non rabi sayidi Allah jaarama jaaram en calmini hediyanko meden do yeltere meden der galle radio fulbe international gorko en debbo hen leydi ndi en der leydi ni e sagal leydi gal e nobe ngoni e nobe kedalto en nobe jiira hen kade en nyaagani be sen kali yobe nan so be nani kadi yo yobe pam so be pam kadi yalla rewdu dum lawol rab seydi gonga en calmino non dennangal kala hidi anki meden kala yebi anki meden e telefulbe international do e leydi ndi e sagal leydi ndi kala kala do wa hen wonde tawde abe yeen balla be nanen en calmini odon neddo inde makko yettode makko debbo hen gorko hen kadi mi salmine debbo pulu mo cawndi daw woni faati julde ka madame ba e mo faati julde ka dum non har mede nadde yeso mede dum rutuma ko mo rabbi sodi ha yo salu jabi abu yi koko sodi yettode hmm dum non mi anda ko fono ko min tutti ngadan mi faati julde e ha yo weli wallahi ayo Assalamu gido. Mi salmiti ma amaraay. No vikeno kam bar sava. No saburi sana wode shir charge. Ma ve jangle de tout ça. No de shir charge mon vraiment. Me en badar hen tan Allah ko men tan Allah ko mojjo. Wonno sendini. Mi salmiti ma ma gido. Mi salmini ka werde. Mi salmini bandiraabe fo. Ta dal njettu den aljul den ne laada la sallallahu alaihi wasallam. Ko don salmini mi cinna be mi juro. Nel dabe duwa kadi mi nyaago be duwa. Mi salmini serem be meden wal ya meden. Ko don calmini mi kari baba al malal jall. Abdoulaye al malal jall. Mi salmini kala hetti yanke ye bien radio television full international. Mi salmini kala dendangal ligoto be e galle he fof. Mo rutti mo ko ngorra. Gonga. En calmini fof en juri mo fof kadi. Dum non kaw an kam no weekend on kaw. Rabi weekend c'est bon alhamdulillah kadi de jetten Allah c'est divi rabi bambo weltimo de wonno wayno foti wadi ni yari no foti yari ni kadi keddi mo podden heddade ndu
ndonon neddo ala ko jeh hor mudum ay wunde kala ko ndaja ay hor ba ko ane banden e yibbe ma dendi ko ndanja ko en yi hen nanji dum yimbe be ko yettude Allah fara nana jam ali jam ala woni jam yetto Allah ala ko mankirma eno wodi dum non rabi wikeno ko ni yari alhamdulillah kalu sifuri kadi eden jettude dum Allah eden nyaago Allah kala no dum waawi waade e wono wiken to banje wala may e weltare wiken garo Allah hokken buro don salla o jabi Allah wada ni dum rabi seedi musuma ko ngola yer Allahu akbar hali gonga amin ya ilahi dum don jehen ton to resi fati yewo en tigi hande kadi tigi ton to gananta kambe woni tigi kafrinabe ko fati e cellal meden de wonno be bi ko cellal woni afongalu ndaren kadi holno pidirden e wuro meden do e leydi Senegal eden calmina bandirabe ndaro ben a travers Facebook a travers YouTube kadi kambe fof eden calmina dum en en direct en jetti dum en en jarni dum en dum non cheikh si tay woni a Paris jehen daro en ton to resi ngartene plateau meden der galle ma jotali len communiquer bi bayeko ci ministère de la santé et de l'action sociale tay altiné djuroom ben fan ci wéru juillet biñ nek 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jotna résultat yi may wajalim ci djuroom ñett témèr fan wér ak djuroom ñett test yu ñu def djuroom ñaar fuk ak djuroom ñett ño ci positif ci ñooñu am nañu juroom fukki ka ak ñaar ño ci ka contact ñaar fuk ak juroom ben ño ci ka communautaire ka contact moy ñi nga xamne ño jaxaso won ak ñi yoré doomu jangoro ji ka communautaire moy ñi nga xamne fiñ ko jëlé dañ ko xamuñu ku leen ko wal ci ñooñu nak ka communautaire yi Touba amna ci ñet Xombol amna ci ñaar Plateau amna ci ñaar Thiès amna ci ñaar Sangalkam amna ci ñaar Yoff amna ci ñaar Almadi ben Fan ben Guédiaway ben Joal ben Kaolack ben Liberté 5 ben Liberté 6 ben Mbaw ben Mbour Ben, Ngor Ben, Parcel Asseni Ben, Padua Ben, Saint-Louis Amna Ben. Fanweri malade ak djuroom ñent wër nañu tay té inshallah dinañu genn. Ñent fuk ak ñent ño nek ci service réanimation. Ñett doomu adama ño ñak seen bakkan niki demb dimanche juroomi fan ci wéru juillet biñ nek ñeneen ñi ñu ngi am tan ci bësu tay dalé ko ci ka bu ñëk Sénégal jotna wañi juroom ñaari junni ak ñent témèr ak juroom ñaar fuk ak juroom ñett ñi nga xamné jot nañ ci doomu jangoro ji ci ñooñu nak ñent juñu ak juroom ñent témèr ak juroom ñent wër nañu témèr ak fanwer ak juroom ben ño ci ñak seen bakkan mu dess ñaari juñu ak ñent témèr ak fanwer ak ñaar ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi massaw mbokk yi nga xamné dañu am ñu ñak ci fièvre bi té aussi di ñaax askan bi ñu gëna samanté ak liñu diglé ñu diglé yoyu nak li ci upp solo moy liñu wowe respect des mesures barrières moy manam nit ñi fo muñta dem ya xamné ci bërepu fi nit ñi di dajé wala ci mbolo na nga fexé sa digënté ak ki ngay dendal mu mota maître lutax maître parce que sou moté maître dañu am ajarama cheikh diop merci beaucoup bingelam hadija machallah hein buri worbe mbiyam mami machallah ma chérie adoré mi salmini ma guido dum non fati wala ka wodi ko koccu da seda wala ndia hatto eh wonko wonko koccu mi seda bismillah
wonande ndew halande non hakilam ni wonay mako dum non ala tak wodo ko ciumin haa mo ciidani fu gonga kadi ko ngodja men kadi ko ngodja aduna o an wodi si suñu ni jonne yoddun dunde sa yeden pawa ministero ko pour ha ngalne resulta meden do jaarten ko dañen e ko donkuden ene wodi kono non so dañi ko hala hen en battin hakkilaji men kala ko kuccidanen e kaldat yimbe hala nan haajo be nanin ene wodi arandi e der yimbe selube be yeyi haa be woni ujunnaaje nayo e temede jeenayo e jeenayo dum woni ko bindi do joni wana yaltube aduna be ko be cabande temedere cabantaru jeego e jeego mo neddo be jelta dum yalla yumbe ya fo amin heddibe lay ci hopital be e de nyaago Allah yalla rukube jam haa be jelta bowal amin ko be ujunnaaje dilu e temen nayo e cabantaru dilu ko be do ngone lay ci hopital yalla rukube cellal haa be jelta be ko tay galleji mabbe rabbi seedi e heddi non kelen nyaago Allah bado de wala en welira yalla hokken cellal amin yalla riwanne ni oudo rafi yalla yaltimo aduno fu halaba amin keddo den sagoji koy meden heddi non ko neddo kaldo woni tardo wuugo jom fitandu nyawat sellal do non nyaagoden Allah ndalla rokkaden cellal de Allah duñtenten oudo musibe woddito en ha hakkilaji meden garta e golleji meden e sagoji meden en pondeden wade baye non rabbi seydi wultima ko ngola yeto gaccio naaji min hakki ala hen ko kalda ko ina nanni kadi ina famni parce que ala ko kalda hen so wana ko gananda kadi ko dum beyduda hen ala kadi ko biida hen so wana ko gananda kadi ne tigi ko yimbe ne battande kadi ko pama hen bura famde kadi nde wonno tigi kedoto ben de kambe buri en gandal buri en andude kadi ne do paden dum non sikki ala so tawi haali ala ko wattite hen Fati Julde en jahat tan directement tigi ko Fati hande kadi e robi de titre du meden ndaren kadi tigi ko wayno gandanda Cheikh Wadima proposer lax dum non ndaren holno pinir dum lax bu darden hande lax hande be kolliti ko dum do woni citoyen sénégalais di e be ngoni échec eten on choc non ala ko adani be dum sona nyannere en jino siselo omo wadi omo jatti yimbe dum non be mbi be kolliti ko dum woni ko hunene fotana wonde kono kanko siselo non o yehi o wadi démissionné poste vice président assemblée nationale tiagal ndew yehi o hawni nema de ndew jatti on mo mbieten farbangom non de e e yaham bay yaham e ko ben goni be o jatti e kono kambe ne ha joni journal las be kolliti kanko baddo dum publié o journaliste baddo dum publié o hay kanko ne o laaban e der hen sabu ko wayni hen ne do fotano wadi dum yaltinde e fotano yaltinde dum e sinno o wadi dum don dum o wawna tan wodno wadirdu o wadi dum publié journal las kambe hande dum be kolliti kono kadi hol mo liggoto got ne wiye ay meru nying on kadi wadi action judiciaire contre mo liggoto woni holum woni hol ko hol on halaka on wi dum to justice so wonde ko kanko mo liggoto ko golliko halaka on wi dum justice jodi justice wat dum ko liggemu très bien o hali go ey ko rabbi sidi wonko padda halde ey ey tigi ay te bismillah ma tan ko gotum woni ey ey ko ko be kali ko wala ko hali ko kanko Fati Julde ka koy journal o faydum journal las kadi ala miijo ngo yaltindo ko journal hali ene wodi ko journal wadi wi ko ni yaadi gasi kanko ko journaliste kala ko journal o holli ko dum woni ko halanta yimbe heddi non ko Senegal ne yehi ha yimbe be natti andu ko men e wawde ko men e addu fodde fodde men lay gonga Senegal yi ha yettima don hande do nyaaten do rabbi seydi woni hol dum kaw e yo ko di wi don Moustapha Cissé Lo ko député assemblée nationale kana wara vice président député assemblée nationale ando hebi gelal wana gonga mawnga sabu wonko neddo foti rentade wonko podda totede wonko podda rentade kala ko totta non sa rentade sa danaki l'hôpital juude ma jomi katadoma ndaysan kadu ko artina dum lay gonga sabu ardi fof so woni vice président assemblée nationale
won ko dum beedam won ko dum nafaram kadi won won gon gon garande ndo Allah rukimo wiabaani al wona assemblée djubi temedere ta anoma ko do kala garande rabbi tawu nana noma ma dum be sikki andu ko hala andu ko wada andu la hala hayi ala ko ban hayne do ko haade a ustu am a yalta dira so boy wiira ko reftu ga wana ni dum ton ko mul rabbi ko kalda ko ko non kaw kon non en ji kadi won non fati parce que en nani version ngaji kewdi en nani kadi won biide ko won sehil makko tan mo wonduno e sal e be kala dum won biibe kadi yewtere de boy ni ko wadi dum do ko yaltina donc kala hen ko wayi wonde yo Allah fegnin gonga o won biibe adandi hakkunde sey lagal par exemple mine Khadija wala mine odo won do mi won ko min cekki mi jodo galle ma mi wona e yewtude won ko min dendi min gona e yanondirde tan mi hala dum don taw enen bo wondiri dum ko entre meden woda jettude telephone mun tan filma dum don acca ha mama mbado ni tan bada dum publier adandi dum don kadine vraiment parce que nani on don version kadum ne kala hen ko wayi wonde tan yo Allah holli gonga bismillah parce que yimbe so tawi woni ko onon jaakora e lesdi wala wondo tolni don e lesdi rek won ko haani yaltirde modon won ko kan don nanirede taw wona de do gede bismillah Sulum benni rabi vox populi ha joni kambe ko e hala Mustafa Sisiro tambe keddi woni mawdo leedo woni monsieur Macky Sall o holliti woni dum commission disciplinaire o joni holliti ben yo mbat riño ko buri yawde e ko yacci ngam be mbawa jettude hen peje e ko odo wadi ko woni ko Mustafa Sisiro wadi ko kanko holliti on ko ko wadi déshonoré parti mabbe déjà kadi ko bonni image Senegal image Afrique image adun Allah o fof on fotano wadde ko way non ko dum holliti ko commission disciplinaire tan wadi appel yo yo kanyon yo dentu yo daro dal e yo daro hen bismillah jokko so dum benni les échos woni affaire gujjunodo Omoseno kambe hajoni ko hala gujjudo Arnodo ujjude Omoseno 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 biru ay jon be kolliti bakili do kay wadde dal faalimo e kolliti hala wadde o mona alakhira alaka wonti mayde ay da warande on joni mayi hen tagal o mayi yama ha mayi hen jon non de be badi autopsy habe parinde be bi non docteur be kolliti kanko ko piggal wari dum tagi non dum addani chadele koreji o mo sen parce que biet ko ben pimo kadi ben jaggaani ben joni jaggaama jon non joni en kedi ben gadi kanyon version ngaji men woni koreji barado e koreji o mo sen e hoddibe mun fof gor fof addi hen yende addi hen haala bulan 69 lam yeno ko temoyeji tawno be kanyon yo kalno haala ka ardini kambe les echo hande ko dum be gadi affaire dum do be kali ko nanni kaw en nani kadi koreji waji barado maydo tan sabu hunde fof ndo wodi sababu gujjo koreji makko kanyum ne ede jalti koreji gujjo kanko ne koreji makko vraiment be jalti e be jenna e be kollito ka holko woni danaade e biya jommun yo ar min mi anda hol wuro gonden joni an ko fati ko wayno gandanda auto rand auto burdo serde e marque jidi machallah ngara tawa neddo na gari galle mun kadi ko mbir baddo entraîné hana way tek ko bakili do on gobbal to ko taake jannanda ey taake jannanda joni ene jogi sukabe muru kadi ene wondi e mette bernde ene dañi won gustoraado mo kadi e équipe makko kanko Ouma Sen aha o do somen bendo won gustido kadi e dum do makko e équipe makko wadde on don kadi ene wondi deja e mette bernde anne kadi ngara ala ko yoni ma samana arde wiide kadi aduna wa auto janalo albedo mette ey joni sa fiyama kadi wuro ngo wiye ala so jomun opitama jaha nawadum kaso balde didi tati potay jomun lawol bedda ah wadde vraiment dum don en ganda hol pays gondon ah mo gandanda kay en ardi fof non hol yande mon ni ah min de kam yande am kam ah bada yadade da yade fi galga andu ko kaldade ah bada yada kaw kango ni de bada yada ne do sariya wi yende ma so ne do wi kaw sariya wi so ne do wudi wona wudi mo wonta ma ngondu noga mi ko yadu ko kalda kaw sariya yamiri wona Allah tagi en buri en yidde ko emen wallahi kanko addi en aduna holko yamiri gujjo yo jungu mu taje taje so tawi watti won mo taje eh wadde so tawi woni gujjo jaggam so watti so watti ko ngal taje so watti ko ngal gonga ngal taje gasi wonti hurndu furndulde hankalo wawata wujjudi ah
ego jaram Allah yamil dum eyo adan diko hala do ko fo Allah wiyani so wujji mbare eyo so wujji taje jungu ko piyaado tan kamel wujji taje jungu heddi so wujji taje ko so wujji di taje kongal woni ko juddi la ko didi ndeke non Allah yamiladi mbare kono non o rewni ngam ko tiidi kala bala dum to mayani kam no fo woppudi nguy kaw jungo no foti ni jomun tayane dum do to yi jam na wada ana do be tayal ko samer jungo ah ko sa samer jungo be tayal yi wadde den kay gasi ala ala di jungo do tayal bay hunu wa ditu eh yalla fa be na fati wala source a kambe be kolliti ko woni be mbi eden jogore dañoyde jangoji nibbiddi e dum non bi adde di golle jondi e be de source a de kaw hande dum non ha jodi dum do firti ko mi en dañi jetato maybe taw ko 48 heures na ya fa idalla 48 heures en der balde didi en der balde didi taw kadi temedere chapantato e tato be dum woni total fo so rendinama rendinama hanki woni temedere chapantato e tato hanki e hecchang e resultat ji hanki o wonno temedere chapantato e tato en ko tato wada no be recenser hanki woni resultat jeltudo hande o wadi beydi hen woni temedere chapantato e jeegom so dum be nigani be dañima on 48 ka grave chapannay e jeeto ka grave yalla dande yalla yalla dan won be reanimation jammaaji ndaw kadi en dañima on teme didi e chapantato e jeegom wadaabe testé positif dum koy balde didi he haalatu mun pural min nana teme didi e chapande tato e jeegom be goni woni dañbe corona beydibe e honnobe woni positif o don positif o dum kambe dum do be kay sara fa hali forage ha gati a watta dum pular nanu be pular be ganda ko dum do woni kongo ka mo watta positif o wonbe ganda ko dum fiste pular positif woni tan joni wala nana holleli be leche hopital do joni be jetti hesbe hesbe addabe ko ben gonde corona be ko ben goni wada woni ka positif ujbe ko ben goni wada positif dum woni ka positif yalla rokku be jam amin Allah rokku be fillitade enen dum do mawdo nango duwade Allah rokku be jam amin en yunnata ko en no fe voilà so dum be ni rabi journal soleil hande ngaddum do ko bammum rabi docteur professeur seydi kago holliti woni dum do covid 19 kambe jo kaw yarde ya kawarde wa bi dan wo do fati ko wi ambo holliti woni kawna no wi ko garanoma yabbar yar na e kango hali ko hala woni no be topitorto coronavirus woni prise en charge o wi be kolliti ma won dum do 95% woni ko buri hewde e be cellani mayobe de garat hopital tawod hankadi ko wonti trop tard tawod ko tampi ha burti e tawod ko tampi ha burti buri ko addede law e buri ko addede law ko buri hewde mayobe ina leela arde hopital wallahi hala makko non e dum do meede haldi min kawdi ma ko pitu kala kala fum do jidan yo ya o bi rakol acuti ha do jingo wonta luugo woni do je hal buugo agal ne yetto to de tara ko dol mu usi dum woni ko haali o haali ko mo hande dala do welti ni mo seydi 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 e seydi hande dama haali yalla be hande wi mo seydi seydi wi mo seydi gay seydi bismillah ngasnete ngo journal le quotidien woni ngandi université wonbe université be kambe puddo no kuruji ha joni e cheikh oumar an kanko o wadi fixé rentrée o woni wonbe université be o wi kanyme nata tay der classe uji ko 1er septembre inshallah 1er septembre garo 1er septembre garo do woni wonbe domaine universitaire be ndaysa kambe ko min ya ilahi yalla tawne tawne cello yalla holli e yalla yitti amin amin kadi kala ko janga yalla wadem bar amin amin ya barki la la ko ker tawede amin wala gasi gasi dum gadda non min hande suba eh ma sha Allah ko gadduda ko ma petite sœur adorée bien aimée ma sha Allah ko kalda ko nannima kadi famni makadi sada rentinde kadi bandirabe be jepta mojirji kalaadi di gilay ko faati e maske jidi aduna non holliti be mbirabi marsi jidi a wadat etouffé carrément en kon non tan en dento tan bawen dadde bawen hisde kadi de wonno ko Allah tan woni danno dum non mi Allah dandu en kadi o kay en hisnude kadi ka yadde ya won gondo etazini mo salminma o wi vraiment ko antigi hal hebani corona inde bida dum ko corona crise o wi wallahi salmi o yetta ko si ane fati fofu mo salmina on salu da
kamo kadi en bi mo seydi si ko jeebi yanke men no feewi no feewi no feewi aha dum non en jetti kadi mabbe limata ala mi jaggan inde ne non soko alla ko sitan jaggumi materialisme woni non tan o wi kam kaw erdian ene wela kam o wi sa hali tan o weltoto o wi e mbode yidi no baddoto ne kaw erdiani dum non ko non en bi mo seydi si dum non en jahat ton to resi tigi jeewo yen tigi elema men de wonno kadi hande non tigi mashallah kadi eden ngaddi tobbere ne gandanda kadi mbiyen ko ganuma kadi ko tobbere gonde kadi e societe meden ko hunde ne gandanda kadi ne din do e meden wala tigi gor fof kadi mataw ena famdi mo wurani dum nde wonno kadi ngadduden ko fati e gandanda ka woni koddigal woni kadi neddo e mo gandanda kadi ne koddigal fuddi ko hakkunde neddo e hore mum kono kadi ko hakkunde neddo e yaay mum kono kadi ko hakkunde neddo kadi e mo jidi hakkunde neddo kadi e mo gollita hakkunde neddo kadi e mo hoddi wadde sen bi koddigal hakkunde neddo kadi e mo resondiri dum fof ko e koddigal jeya wadde hande ko dum don ngadduden hakkunde debbo e gorko hakkunde kadi neddo e minyum wala neddo e mawnum kono hakkunde kadi neddo e jinnaabe mudum hakkunde neddo kadi e esiraabe mudum hande ko dum tigi ngadduden kadi do e plateau meden der galle holno yimbe poti hen yarirde wala ala holko woni kadi koddigal wala holko woni gondigal kadi dum non en jahat daru yen ko wayno gandanda tigi Fati julde ka ma cheri adore daru yen kadi holko jeptani en e o jepti o tellima to leskaw o namni bandirabe yende muyen mbawen artude kadi e 6e meden dum non cheikh si tay woni a fewni rima jehen daru yen ton to resi ngartene plateau meden der galle materialisme woni intérêt ko hunde hewnde e odo saha suka debbo o e suka gorko o fo natirta moni kala natirta e goddo on ko intérêt mum jibril mbay yonnani dum mariage intérêt defe na ngay wax quoi comme ni ngeen koy tuddé ey bon, mariage intérêt woni dewgal bangal intérêt dum non no be birati ni kono non kala ko jiida ene wadi intérêt hay so tawi ko hakkune neddo e jomiraatu subhanahu wa ta'ala eden gandi won intérêt woni don wonko an neddo jilotuda e hakkune ma e jomi kono non to bangi dewgal ko adi fof ko yiddinde ko kanyum wonata fondement kono kadi pamondiral ngal dum ne ko dum hunde fayide det baade mariage ko be beta ko ko baade yadew gal ko dum timmitingol hakkunde yimbe be dido dum non alay sago waddi be bawa yadude tawi kadi e be bawa nandirde won hen be ganduda e dewgal nanata dum hen tan ko jawdindi kono kadi won hen be ganduda nanata dum hen tan ko yiddinde kono non kambe sukabe be mi wagginabe woto be natade dewle ngirtan yewde warande kalis wala mbiyen jawdindi nde tawno eden gandi ko be biata ko reisit wala mbiyen bamtari wala dadal ko ma neddo danya galle danya kopreje danya auto dum don wana haydara so tawi non ko min wajoto kambe sukabe be hirjindebe so tawi ada jewa ada natay dewgal suko yew ko adi ko fof ne hido jewa ko adi ko fof neddo to bangi dine makko jewa mo kadi to bangi nedi makko mbawa resde mo ko dum tan woni fof ko am se yermande ha ko am dine lolu moy facteur principal yi mam beri ndjay ancien gendarme wodo tirani yende e jibril mbay le mariage est une union pour toute une vie dewgal ko jokkondiral gorko e debbo monikala en yidi so resi monikala en yidi so naté dewgal taw kay ser ndata mon ko maaji bu fekke ni o don su e der batake ko ci barnofal o wino suko debbo so resama so yi odon galle so tawi ton jam so tawi ton mbelam hani e metti siki ala fu jodaaji odo saha non e de mbay wiide adon ko wayi jamono ko wayi ne tawno desado so tawi ton jam o yewi jodaaji so tawi ton kadi cadel nakhawati way tan comme nako dillobe to fitram gollen woni metti ne tawno jomum hewa nangirde dum no fuddum ni nangirde comme no gollal ni ada wawi hen nadde taw a yida dum ne natirda hen tan ko yidde danci hen hunde ko non kay dewle joni de mbay ande e de mbay wiide dewle kewde jomum hew hen natirde dum ko be biata materiel kono wana yidde jon non eden mbay wiide sukabe rewbe be kewi tan jokkondirde ke wonbe danni be kewi tan jokkondirde ke danni yankobe won wonbe cagal leedi be jidi tan ko gummiido cagal leedi de tawno sen tumnima e théâtre ko boyani ibre italien la mai aussi c'est la pas du gars ko fami rewbe jidi tan ko halis o ndi o ari o wi ko itali ummi taw umma itali o ndi no funtir sugo debbo nax len be eumbal sen daw sa ndangam ndangam kon non e wiide badara gisnan ko am khalis
am kërëm jigidi galli jigidi xaaliss jigidi otum ay en wadu balde tan séré jëm suudum ko do neddo non so naati e dewgal yo naati hen tank sababunde al adi deb ngalen da horma ko jogo jawdi adan jibnaamum kon jibna be namta ko holto dañi xaaliso du wadi non so yi ha jomum dañi jëm gal mum xaalisan wowat du wadi de don dewli lebbi jeegum tan wadat gi duré té wote cikke luxen gedd ngalen da horma ko materiel kay moni de wona dum sey sa jeewi sugaabe joni ngarani yiddi resed kew fijirde ha burtian dewgal 2 million 3 million wona dewgal sayi dum wadi so wayi non tan so yi ha boyi tan jom gallo addarde deb god dum tegini gorko so resim dañi yidno ma ko tan woppeti ya jeewi deb god te sugaabe joni sa jeewi jikkuje m jogidi yodani parce que handi sayi jikkuji wawa change du te entre koy ma tan jahat parce que djemuñu deglu ku am l'islam len di wax ma mang mu len di wax fatu holliti hande kam aduna o ko ko wayli ah legui lolo xew joni ko dum joli sukabe warbe be kala hemo njida su o khumanta debbo mo ngandanda hore ma taw ala khalis be kumanta taw mo wawana hore mudum haydar wadde o do saha kam eden ba wiide aduno ene wayli ene serti e den so tawi warbe be ene ndesanno je warra ko ciwlisdo jogido jikku mojjo djuldudo kono joni kam dum don fof be natti jewde dum be jewar ko jogido situation taw ma ngandanda hore ma abe mbawi ene walla be to batte dépenseo ka social kam joni hono tan mo alana hore mudum kam be mi jaaki resde dum surtout ma so tawi koy batte nawligu kam be tarha lembel taw ma alani golle kono rewbe be kam o saha njida kanyum men njida resede be natti yidde dewgal ko dum tagi a yeddo dewle kewde narte hen tan ko lebbi dit tan jalta jaha koy jalta hen e koy mumen dum don kam mi yaadani hen dewgal kam sada nar hen natir hen tan sabu allah dugulen ngir beugel dugulen seyta yalla tax ndax ngeen meuna am ay jabot yu barkel eskama hande sukabe be ndesotirte koy intérêt sabu moni kala natirte moni kala je wata ko ngalu goddo o be kemno den namdade be kam jonnani dum ko cheikh job a jaraama fati julde ka na jaraama annene tigi kaw RDA hen ji non Fati Jilde kanko tellino to leskadi o namni bandirabe de wonno der galle ko yewtere ne gandanda kadi wona enen jeyen dum koy men jey dum ko aduna o jey dum ko population ko kambe sabi en do jodade ko mijoji mabbe nyaadeten ko mijoji mabbe ne kadi jabbirten dum non sikki ala so tawi woni en jodi ma do kadi ko ma jepten mijoji mabbe jepten kadi be gandanda kadi ko halaji mabbe kadi si danyama dum non so tawi en bi ko digal hakkunde neddo e mo resondiri ko koddigal hande ko e on jamanu gonden kaw ko jamanu chattudo bien kadine ko jamanu mo gandanda kadine eden baawi wiide entre mi anda no wirete e plat kono ko entre nafore nafore daminare eyo merci joni neddo ena waawi resondirde neddo taw won ko daminida e makko namni kaus odo oustaz fadel o mo heewi wiide o wi kanko jabaani wiide neddo natat e hunde taw ala entre o wi ko jiida fof ena wodi entre kono won do fawi entre fof won do fawi wadde so neddo nati e dewgal o wi so tawi gorko darto yi debbo o wi gorko adi jewde entre mbimi holko sabi usa o wi holko sabi go o wi so mi nati e ma so mi arat jinmi ko jibinana kam besngu mojjur mami jewa hol jibinbe ma mami jewa jinnabe ma o wi wadde mi adi ma jewde entre mi ne horam ande debbo kadi ado duwa jewde gonodo baba sukabe ma hol neddo won on don anne kadi gorko no waddorima kanko ne debbo ne ko non waddorimo gila e cehilagal neddo subante kadi yaadibe mudum par exemple min dingela mi wadanan ma choisir be jaadata hande so tawi woni addi sehil o yona mi subantuma sa addi sehil o yonani kam jikku makko yonani kam a lelna dum don to les mami wiye min de sonno ko sagam a waylanno odo jaaday odo de wonno suka anda haydar ko an jinnado wato dum wadde orienté wadde dum fof kadi ne eden baawide ko bangal materialisme wala soit ko bangal intérêt wala soit ko bangal nafondiral wala ala won ko gannanda ne kadi ne wasta hakkunde kadi neddo ni e mo liggotto dum ne fof kadi nan don ko nafore parce que kadi ne neddo ado nyaagi kadi mo gonduda fof ma won ko besdi e ma
de wonno kadi kala ko jiida ado yaha ado arta ado tampa ado arta nyaagida hen ko ya dañ hen gartam kala ko ala gartam bo de sikki a nyaagaaki Allah mayde hen wala jokkude dum don ha abada dum non kaw mi yaccama tan tigi mbaawa yanyude tobbere de garten non e faati julde mon kanko tigi kadi tellito les jeptani en bandiraabe miijoji mu en mbaawen artude plateau bismillah kaw mba rabi seydi kadi Allah jaarama jaarama a adni en tobbere joginde dole kadi yadunde aduna kadi ko tobbere der galle do jodden do ke der galle gonde gonga kadi ko hala do ko woni ke der galleji so tawi non ko woni der galleji ene haale nede tobbere biyeten ko ene wadi ris eske ko dangi machallah tay ko dangal wetene de dangi eske heddi non ko wonno halda wonno yaari ko faati julde adani Allah kado namno yima yimbe wonbe lesbe bandiraabe be kolli hi dum do no yaari ni gonga kadi ko ben kolli ko kolli ko goga labbe cel dewgal dawgal fongal jiida wala gondigal fongal jiida rabi seydi ene namni intérêt intérêt woni nafore wona so ala ko nafara ala ko tambitani warma so wonko nafara non joginati gondi fongal gondigal fongal jiida rabi so gal nafani gal bonnat so nafani bonnat so gal nafani gal bonnat eske haru gondigal kay kala gondigal gondegal so tawi gal nafani gal bonnat ko ngal nafan gal bonan ala baa wonde jeddi de ko baa yaade wadane go dawata woni wona ko wadani ndeysan woni gondigal woni gondigal allahu akbar gondigal fo ngal jiida buri wonde gonga ko gondigal dewgal dewgal ko woni dum ka dewgal gondigal dewgal buri wonde gonga eh hakkunde gorko e debbo e hakkunde debbo e gorko eh to buri wonde gonga de ha kedi ko wondo haade jinnaado jinal kay wana jinal jinal ko kanyum kanyum wadde fera dañira on kay jalan weli gondir on kay ko Allah rokuma dum ha gaj so wana on halama wa haade mi kan mi ko haade wondube resindir ndeysan resindir bi won holare woni hakkuni mabbe woni yidde woni hakkuni mabbe woni yende wonde hakkuni mabbe taw wana intérêt woni wana nabore ndeysan rabi naam kala ko neddo wi nafi me dum do ko pour ami dañe nafore nyanda dañane nafore de buka jaw lawma eye wadde wala bata wadde gede cho wala bata haldi ko yodaj ha dona yan ko jilo ton da ko ha dewgal namni ko gonga namni ko fimde lande namni ko anni lamdo e der mada an gorko e debbo fu allah akbar gorko so yeyi hawo yilo debbo o yo o jewi debbo suusi o suubi ma rebe fon podino o wi goddo goto mi welde buri yodde be beli de sam o haade debbo hono no de mudu jabundire mudu eske yara ko no fore berne de machallah so tay ko no fore berne de mo wal ko fori wadde ko wadde ko so tay wona no fore berne yimbe be njiya dum ha gor wa pundu de ko kedi do tar ko neddo no ma kala ko wona neddo sa holni di tan yimbe ngada ko gog so wana go kadi mbe ban bawi andul gila yata do mbima dum do wa wonde ko e ga buri pisel ana wodi so tawi neddo yeyi haari jetti debbo wi ni yidi debbo yaata o mo fibi fimde lamde e der berne makko o do debbo yidi ko wi mo yidi ko ne gong ndeysan so debbo yeyi haana re makko kanko o don gorko naata re makko pundi dum do yaata kam ni naata ne ko gogo ndo no dewgal jeddi didi fo nan ton woni holdum dañale batal eske ara wawi nadde dañe ara wawi nadde nadde mbata kono non ya do berna mane adino de do gele gele yataki ma non non wonen ko weli munji wonen ko welani munyan dañal ne weli munji kono basal ne sadi munji wada ne fo wawi munji kono neddo neddo wawandu kaysa kala ko bettani ma so are ma hewani folde ma kono so betti ma so are ma tan folde lay gonga kada ne neddo yehi ha etti debbo ya ho debbo ni fi o do gorko ettudo bi ko dañu mo wadana mi joni ko basal no wawi donte dum jangumi munyi dum sabal eske mi anda wulo ko aduna hettugo ko wona dum do wonno anne makko ay gor yida wati ko non hepto ay gor yida basal ko non hepto tawde non ne hepto
neddo fodi ko fagganade muñal majum gulle dum fu ayata de ma ko jeera yimbe no gujjo ko wala neddo wala ko foran yaade ko wala ne hala ko foran yaade ko ko wadde jogade muñal hore mudum e pimde lamde ner mudum labi seedi ko sal jogi pimde lamde arande dum ko nanja batal way lumta bi jam yaara wala heddo muñal no keddo da yimbe be ndeysa na wujjat wala mata halde ko na gong wala mata wadde ko na fewani ndeysa dum non hepto debbo hepto gor hepto so gorko o yaaro mo wada ko waano mi bonbe eske kay ha o ronkina o wata wujjidi ndeysan sa batti wujjidi tan ala hakkille muñal ndeysan a mi jono ko dum do na hepto e ma hankadi debbo mo defta na woni ana wadan dum ko bawda fu ara wada ha yimbe cettima ha debbo andi wonko badata dum e dole ma jango so basal ari yaaro debbo jogi muñal ndimago hore mudum no heddo e ma adda kadi dum do ko hettuma ko nana yiddima wana yiddimu dum tan debbo dum do rabbi seydi mu rutuma ko ngol ayat talla jabi eskey gonga fati voilà dum non en kebino adude en guditat bogongol yobe cheikh bannamin afisé bogongol bandirabe mbawa adude hen yende muyen badatan 77 tigi 862 mbadon 0638 wala mbadon sky fulbe tv mbawon jeede yewterende 77 862 0638 mbawon jeede yewterende wala mbadon sky fulbe tv mbawon jeede yewterende dum non bismillah ma fati voilà bandirabe kambe de be gaddini jiyande mabbe e tobere meden gila ko koddigal e neddo no foti waade hakkune mudum e jom galle mum voilà kambe hon mo gaddi den jettudo kanko holliti intérêt ko voilà kanko o bonnani dum o sofnani dum sabu déjà sen ji enen eden dawa Allah tan ko holko dani den Allah gonga kanko on bange o yaltir ena nanni o joni sa tawi a an joni sa rewnuma Allah ko adandi sa rewi Allah jango ma dañoy aljanna gonga o wi sa tawi sa andino an a dañata haydar a jodota rewata kadi ara andi kadi sa rewani mo kadi jang kadi ko dañoyta o wi aduna kala ko jiida ko interest kanko no kanko firti dum ko o bonnani interest firti joni kanko debbo so tawi o wi o humanirte e gorko ko jogido kanko o mo jabi don sabu neddo o wi an a yahata ada humane waawa hay hokkude mo hay ko nyamda bottari ma o wi kanko dum o jabani dum neddo firti ko interest o bonnani dum do joni kono kadi gorko kadi so humaniram kadi wiide debbo kadi haade ina jogi aramin ballutira dum kadi ko ha joni kadi ko interest kadi fof ko interest kadi ha joni don kadi interest bonani dum kadi o wi o holliti ne won biido worbe be joni be jabata ka social woni debbo mo wadani haydara e dum ko gollan e dum ko won e debbo mo kollede adandi buri hew tan rabi ko ey adandi rabi buri hew tan ko kote wiete ko ene rewbe tan biyata kumanti dem ko e gorko jogido kono kanko non mo jettude no holliti jabbo mo bismillah allo bismillah kaw jabbo mo oyi he bo ciri mo oyi joni buri teskede rabi ko worbe be kanyen jon etiti place je rewbe joni adan der yeten no tan ko a jorata galle ma tan yumma wiima do kay pada min kay pada mi kar yelam tan ko jogido jawdi o joni non ko sanji jamano ko wayli joni ko worbe be biyata kala tan debbo mo ala yetta ci kumanta do o firti hande kam o do adun an debbo sa joni ma ala haydar rag ay godda nyaane ma haajo eskey aduna hande ko ko aduno ko wayli ko worbe be ko yemu en biyata kanyu en yetta tako ko gorko debbo jogi san wone worbe non kono wone worbe ben be pa be to taw ina jogi haydar ko waawani hore mudum taw wona debbo tan cakko jungon amni ko debbo ballito holli worbe be defu joni ko on jidi on debbo jidi neysan ey ko am gaga wonti domaine worbe wona ay wonti domaine worbe ey kanko odon kaldo dum ele mbay wido haali gong ey ko den mbay wido kadi gongo ne manki ey holto ngankiri ey yo so tawi be mbi bonde gorko hande sen yiro debbo yilto ko debbo jogido wala liggorol debbo liggorol liggo liggo taw jogay wala liggade won jogay ena won jogal hay sa liggaka hay hudal atay jogal fawake liggey sinno ko dum liggido fof fotani wujjude hay hundi kono yi liggorol no gujje joni fitu wona liggande won dañ dañal yaata Allah ni fesi dum e maada
an neddo kon de Allah kawer de aso itti ko jogi ko hadma hokkude lelido o ko ta ko darido ina ha par ala Allah biyan non ha Allah tagi yimbe kadi yon kala ko neddo haala Allah yo haal ko labbi Allah de wi ko wallu horema walluma ka e mbaare sese tan vas-y ko Allah wi ko ya wallu horema walluma ko Allah tagma jabbo mo kaw bismillah pullo assalamu alaykum ma alaykum assalam ndatam namba da e tambere anti ko wadde rewato ko ulima ta wad a kan seedi wad namba da e tambere seedi wad namba da e tambere mara rundi mawdum ne deja alhamdulillah ko mawdum ne de jettal yalla wettine seydi wat seydi wat wettine jonne mo fi yare hala mo ni wala wat seydi wat jafkum taw non kaalidi kaalidi ko ko do kaalido wallahi onon no gamradi wono ko be woyo halo be den ke wona ala na yalla ga fe aha minono mi cikal ko njoda do ko wono be ke wono de na he so wallahi minono mi cikal ko njoda do ko don hala ka ala kongol ma saha fof ndeysan ma wul ha may jitta en wodi
ko dum woni hen won non ma da sera sabo ma ko hay lawol wonon kawul an gorko ne wonka da sera sabo ma ko hara yi joomu ni an debbo ne wonka da sere tay da yi hay gorko sa te duwal ala don jam ala do wallahi sa yi ne don hatto en wi'e kale bo yi bo hatto do woni wi'e kala bo do en ngi yo wo dum ko hatto dum jam raa ko dum woni gunda ena wodi an ko mi wurde ma ala ko jemi andude ma haydara e dum wurde mi jema ni andude ma haydara sa yi ko katto man haydara mi yani neddo woni ngurdam neddo abonir neddo ko sa wonde neddo andu holi neddo dai gonga raadi kala ko Allah tagi aduna wurde ko neddo wallahi ena wodi dum non wadi neddo jangi dum ce kala mo Allah tagi raabi a tagi dum ena tagi hore yaw wata ko Allah wadi gonga gonga dum non neddo kala mo jiida e mo gonduda e mo kodduda e galle ma e der galle ma fu do da hay bo wal galle ma dum dum ceddugal jema andude ko ikani lay gonga eske ay tare gusto mo betta ko kodduda ma andu salminata wodi o jeena ko salaama alaykum jaha o non jeey ko daroda salmina ceddina jaha dum non ko enen poli yewde gurdam meden Allah wodo wonno do ko do woni ko enen chance wallahi ko enen natti andude araban do gonno be ene wodi wero tobere non hayso jeeyi o hitaande be gatata lay gonga skey tabu bu do cedi hen wonna won dum do won dum ene kala bu do cedi lay leysa mo do hebi dum non enen nyaaki Allah yo Allah wadani amin amin seydi wat wero tobere ko yaanje lay gonga seydi wat tobere ko denne ko inder galleji meden hen daari haa min yaltinde ko wa wallahi wallahi tabu so meedi ala der galle sa wusti man yerba hokkata dum meedi dum ma hokkani ba ma hokkani hay minute neddo fo no ko hokkude neddo rakke lahi gonga Allah ni man neddo kala ko Allah tagi mur teddinde ko wallahi wallahi neddo fo be mun jida kala ko ko wayi wonde wasata ko Allah ni ndaysan ay dem bi serem bi ay duwa ne wi ma tusuru woni duwa o jabu won mun tabu amin kono non ko huru ko mala ko jeydu waw eyey est ce que adan ni huru ko mala ala dum wadi kala duwi duwi dum amin hore yaw gonga wallahi dum non yo Allah wadani sutura amin tani ko Allah haali affaire koddigal ko ko reene se ndaysan eden jogi enen abidit o moƴƴani woni holdo rabi fadde ha kedda nyamde ndaysan pewna nyamde be ndaha nawa dokka koddido ma ay on mo dokara nyande fo kedde o mawmi hokkude ma kedde ni andin ma dum eske kala ko defda dum do ganduda ne heewi gila a rottani us pewna ha fewa ndonda bi en biya da naw nyangina biddo naw gila ne feewi taw wona kedde wallahi a hali gonga wallahi mashallah mashallah en calminimo kanko Seydi Wat nde wonno koy ekibo e jeya mashallah ko neddo kadi doftude en e golle de ko neddo kadi mo gandanda mo gostonirten miijoji ko neddo mo gandanda kadi baddo disponible saha fof kadi hay soko lerinde jemma sahaaji ndeysan ha 2h du matin 1h du matin o mo jeftatama ko mo yewtida e meden webani dum non min calminima ya boyam ya wur ha kaba Seydi Wad vraiment ko neddo doftudo en e gollangal Fati ko yummirado mojjudo teddudo ka bismillah e ko kay Fati julde gonno kadi hafere worbe e rewbe alo pullo no bada alo bismillah pullo no bada tangal bada sel musid oui sa wala mdi da mawrumi inde ya tore holto noddi sa ha inde ya tore holto noddi sa alo alo wala minama Amin gomme ko France en France inde ya tode bismillah ma no France na be badi ko ko foto jam inde nde ya tode abi cella be jam ko modum ni inde ya tode omo hedo e alinyo mojana halu ala linyo wala mi wala amin pam ma mi dandi ko khala a ustad tele de jafoda musido teddudo hedo min appare bo jogida wona dum na wada non non mi hobantele tel de ko mi yeftu dum eh ma taw ko yedi non ma joni
Maudu maudu. Inde ya tadi? Halo nomor. Wallahi en bada pullam en yettimo kanko gorko pullo noddirdo en tonto France yo wattu e bogongol sa haaji en wada non tigibe battatan 77 862 06 38 wala madon e Fulbe TV. Allo allo pullo jam nyalli wala ka jam wali bismillah. Bocitima rezo nalon dirangal no ngakki seda nalon dirangal ne manki wona ngakki wala ala kono yobe dacen ne haj hakke ne buri ne ko jala wadi compose ko tawane yettono yidi en addi miijo mum yettoro no yidi kon non to wadi coupir hakkune meden mabbe wona yidde mabbe wona yidde meden kadi yobe dacen ne haj kadi ko en poli wiide yobe dacu haji wallahi faari yulde kanko haa assalamu alaikum wa alaikum assalam. Mi salmini on fo mo kala inde wayto do rabi nam mi salmini mama musido teddudo ono jam tan gondo haale jam tan me ngoni hono an kala jam tan gonda awa ya Allah beida en jam amini amini yettode de yettire Allah jam do woni yo ko Abubakar jaa itali Abubakar hono wayi ala hono be itali jam tan be ngoni yettere Allah mawru jam tamen goni gay awa bismillah ma jawabanna minen kedima e ami no reda fi salmina patira wayri noddu no way jawo men mayri no manande kay no way mona kam ana sennu te mo te mo ro minani ru bolani me hora ni ni ko te mo minani ru dal bi jabor na hese da gay hakiala jawo men pamani mani tan ko weltare mi wakile mina tan de gay salmina fi Allah ken jam nani amini jawabanna jarama en jetti mo ya Allah ko nyalwa mojo jarama amin daw banna en beltani mama mo tonto Italy o noddirenen ni ne kadi ko beydare bismillah kaw e ko kongol faari juldugol bimi Allah demo ko kude dani do ko na ko dari daw bimi Allah taw da kalten ko hala ha faati den Allah en her sangondo en nange yiho eto mi walluma e hore jejjide o yanana reeli hore jejjide kadi Allah de taji neddo ha yi adunde kala ko dañano hoddi tani kala mo jiida ne dañi ene jogi Allah ko koddi tan do mo taji dum do bismillah kullu allo allo namba don oyehi kambe de telephone mabbe o hande mo yetta kande neddo ko wiete neddo Allah ne rokka ko dari do nangi hersa gondo buubri ko dum ko hala ko nanando Allah golli ey nala gollitini neddo andata gonga de kam no neddo gollitini neddo anditano eskey enji tani do fi fi de dañal gal meeda dañja dum ey tawna dum wori won tan be nanga tampi dum ked secret Allah wadi seno hoddi dal alande yimbe be bima ni fati yo njeebe yimbe be bima pecce de ko didi jabbom bismillah pullo bismillah be da cenen haji de wallahi bogongol de kam abe jidi nadde ko no bogongol ne welani salade wallahi yabe da cenen haji ay ko wete neddo pecci didi Allah fetani yimbe be woni holde sare mabbe aduna go ari arande joni neddo ne ya haabima tawi ko feccere batta wada nam feccere Allah wada wala mala man nam feccere neddo hole ko faman yimbe be ne bima feccere Allah e feccere neddo hole ko buran man neddo be do mbiya feccere neddo ne buri be do mbiya feccere Allah buri ni alandu wadi feccere Allah e feccere neddo ene sefira ey
kala ko gollan ma mi do arande ko min gollan ma so sai ala fecce ko min musa fecce fecce ma jande njabam haa ko gollan ma do tagado dum woni taw faccere tagado fecce tagado de Allah de Allah no wadi tin ko Allah tan andirno eskey kum fa yakko yimbe hebe ne biya min de fecce Allah buri na min buri ko fecce ne tagado non hono am eh ko Allah rokandi Allah rokandi ko fecce ko Allah rokandi kadi Allah wurma ha baara fecce ko nana mi be Allah no fecce ni jabbo bismillah pullo bismillah maalikum salam salam niyo ni chamiri mama ko Abu Bade Seydi Ba ko kanyu Seydi Ba Maudum Seydi Ba Maudum ni Ba jamnata ko billu alhamdulillah jawoni Sirin Hassan wallahi jam ko mod bismillah Seydi Ba Seydi Ba salimi monam Rabi Seydi mi salimi ti mama Abu Maudum alhamdulillah jam do mare ma jam yettude Allah alhamdulillah jam na fay ko rejidi e be celli ko maudum basi alay mabbe bodol nguleki maudum alhamdulillah no wonda ah fati julde ga salmini ma salmini ma babu jam ta jam na tan alhamdulillah mon lo mo sotandi abu ay kambali faati juldi na do mosa de ah bim faati juldi na do mosa ah ka on podi mosa gay wallahi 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 mo na mosa ko weti ko ko jono fuddi mosa o faati mosa fuddi ko jalbe horu ay yi ala mosa go woni hebbe de jalade ma garo ya patew abu ari so abu ari on podi ko jalde ko podi ko hakati na de wallahi Seydi Ba Seydi Ba mon batta dama de min de kam tobere ne me wono kadi ina nangana wono gel suba ko dañano jotta no jodori da ah o jodi tan jeuti mi telefono mo ton woni midi hadde midi fanti vitan bim ko mi nana ne ben tan hadam kadi kontibe gol mi nana tan mi wawa kadi hadde demo wallahi mbada adio timini di mo timini wala timini Seydi Ba bi anda hande won fobere mo tan faal mo yoraabi halam ko non wala faari juldi artu mo maramo artoy mo artoy sou mani ne wawi artoyde en calmini mo kanko Abu Ba ton to seigne san en calmini ko billo nabe fof eden jetta tokorama Fati Sow ton to ko billo wa alaykum salam sama rabiatu nam tava bien hono wayi jam tan alhamdulillah jam alhamdulillah yettude Allah no ba erde wani amoni jodi jam mo selli wallahi mo selli basi alay makko yettude Allah o era mo dela wallahi wata jam wayre eh mi metarde abe tokere monde mi abe mi tarde abe tokere monde man da ande ko hollum eh siftid men inde de eto noddirta gido nego Ahmed so mi ndre pariga ah Seydi Sow pullo bismillah ma Seydi Sow mi do selli e ko non tigi way hande de kalten ko gondigal hakkunde neddo e neddo wala hakkunde debbo e gorko mo resondirda tigi won e wobbe be gandanda kadi won no worata minani sa hettima tobbere sa tawi a kuppi seeda men bawa artude e tobbere ne bawon famde onon be pamano be gaddon hen yiyande mon burata welde famde yonde mi wade patiande wala wade patiande tan mami nodi a yeso mi salmini kaw erde kaw erde ana hedi magido Seydi Sow okay ko togram pati kango nyando wi ko ha de di wala ko togram ah e ko o wi ka tokora makko ah no mbiɗa no mbiɗa
En jettimo kanko Hammadi Sow ton to France on noddiri en. Allo? Yo ou sou télé dé? Allo? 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 Allo, voilà, ami Kedima dé. Yo ou sou télé? Allo, allo, ou sou télé ou sède, ou sou télé ou bel en nan dire? Allo? Eden nyaaki be sebe nati yo be ngustu tele de mbaa famondirte bandirabe be njaafo sahaaji dum do no war non wona roturo so be kedori may ne telefono tan e teleo woda tiadele gonde hen kaw kongol di wonno yeso mana e kongol ne yesa wonno rabi kala don koy pecc peccede Allah fecci biida edo en neddo neddo ne daro nañ ha wiya kof oron ka tan jahay wudi Allahu akbar Reisan neddo ne wonay buubi Allah adda dum ha yewa yimbe be njaati ni wona non Allah golli Reisan golle Allah ko kumpi yindel de kulum lo Allah jogori wadde wala ko ni jogori wadirti so neddo haal dum dañi bakkat Reisan so Allah wadi non ha yi haal ko Allah wadi ko ganda ko golal Allah gollili ni kadi ko ni Allah gollili ganda ko ni Allah wadi kon so neddo wi ne addo Allah ma Allah wadi ni wala ko ni Allah yare wala ko ni golli neddo juumi to bangi hore mudum ko Allah andi ko kanyum tan andi isal hali gonga sinna Allah ne andi dum neddo ko ko haali fo dum wonata ma andi kumbinaado ko ne aduna ndaysan so neddo nyaabi yeyi hopital mayi ton o anda do mayi wona to ando sey hopital mayi ko wasiat o jodo ko non anda o yido to ko mo yido assalamu alaykum maalikum mbado mbada musido tawato inde yottode hoto no dirta jotta alhamdulillah ya pro no mbada ado ko Saidou Fode bari no dami on to France jaton to kawal Saidou so ko wetare yewtare hedon bidan biya Saidou Fode bari jaton to kawal ne do France ah kawal jela Saidou bismillah ma Saidou kawal wallahi en wodi kawal kay bundu ala kay lowre kawal kay lowre bismillah wallahi to lawre wallahi bismillah alhamdulillah tabarakallah seydi so tawarde mi salimu watan mom sey yalla wetina seydi so abi seydi mi salimu watan mom wallahi mi salmiti mama gido seydi so pullo debbo mi fati julde salimu julima o ko bi julde selli alhamdulillah bismillah ko weltaare tan mi boyani ko nami evs sisu no mi anda ando ko goddon ko boyani ko nami yan kono ko bismillah ma kaw after hen ko den guddude dum non hebe mi hala ma ko woni teba min hande wana allo oyi kaw bismillah woné be gandanda ko joni be kubbi tele mabbe dañi yebde émission kepti en dum non buraabe siftinirde tigi hol ko gandanda tigi hande ko dum don gadduden e yewtere meden der galle duttuden en gila bismillah eh bismillah ko woni temmeden hande woni lowdi meden hande
ko dewgal tawi yimbe ndisondirta ndisondirta kay sabu Allah gondira sabu Allah njaara sabu Allah kala ko Allah rukube ganda ko dum do Allah yidi gonga bel yimbe be ko ni baawi wonditel wala ko ni baawi wonidi sene baawi wonde yo yimbe be njapten so waawa wonde han yo yimbe be ndukken hakkilaaji men enen ko hakkilaaji mabbe keddi de dum non ko dum wonno lowdi meden hande rabi seydi alfaali juldi selli ka bismillah pulu wala ko bismillah o moy boggol he bismillah pulu wa alaykum salam bismillah mi salmini on asalmi dama juram inde yettode bandira mi salmini on mi jurima on mi salmini ma mi jurima ma ko jaawo mi salmini rabi seydi mi salmini baba dume en atawa seydi jaawo salmi dama juram bismillah ma no be itali jam tan won nga bismillah ma gondigal kay rabi seydi gondigal ina satti fiide e hol fannu jaawpullo neysan ko Allah han faaboto gonga ko Allah han faaboto yimbe hoddube kono welaani fi wallahi ko hadi dum welde fi ko ina ton sabu hande a wonda to e koddi jomaada hay si wona misal debbo e gorko min wona ton den fadde ton jaar jaarumi o kalami ko onon buri kam dum andude e woɓɓe kala heddi de buri kam dum andude kono ko yiyande hay si tawi wona affaire debbo e gorko koddi fadde en mbi koddi gal tan en mbi hay tundu ma do gonda do don ka ben ko hoddirde ma gonga e sede mudum koddi gal welani fi e be hande hande minen to sare hede tundu amen to do woni leddi basse to hare maune wadi ton hande ko wayi hono ko hare koddigal ngol ton basse gambi gambi ko gese heri dumen e sare nde ko wali ba wiite tundu basse to dum ko wali ba non e ce e de be keri be ko gese woni problem ko waddi dum en e sefuji di non ngari no kali no afta dum yawri be ya puddima awde e sare fulbe da la wali ba ko sare fulbe be puddima awde be ngawi ha be pari ce e bare de be badduno affaire den gese be be wadi be kaltidi wano dum be njaabe kippoyo be ya ko buri chaaye didi hande no teme e chaaye dori moni nisti kima chaaye didi e sare wotere rek andi dum ko masibo wonta masibo mawdo te enen caele dowri de lamu battaaki tuma wi se lamu ari ko yakoro ko yakima wallahi gonga e dum wona hala leddi kalten nin ko ko hala koddigal kalten nin ko non en bawi halde kala hono wadirin gonga di yaaji ko dame dame sare hippane ne ko sare fulbe kono cha e garde hippade dumen de ko cha e fulbe ko sai sedde ngari hippade sedde non ko koddibe meden kono enen nyaagi Allah rek ko watta he leydele watti en ha he nandi e char ko wona dum non kala be dum don wono hakkunde gabbe Senegal e cha e kala kala he dum watta yo Allah dandu en dum amin ay Allah nyippan en amin jaawo kono nini no fokkitiri ni no kebirmi halakaani e no famirmi ni no
te be mbadi ton ko boni wo be ganyama wo be mbarama hen wadi maybe eske te be da non kala e be da joni meter ji jahi ton be mbiyo be ya falama yaade yotto yaade kono be mbiyo ben no fatu men kono non min o wat no nanirammi ni dum don ben don wona be dum tuma wadi jawo tuma wadi ya pade ko be fala be yottaade kambe kam jawo dum ko tuma wadi dum ko hande hande wadi alhamdulillah eske tonto leydi meden gambia tonto leydi gambia e tundu basse to wadi basare bismillah ko eden gandi dum de wonno e yimbe meden kala di son bismillah dum wadi ton hande te be kala bi'i ko be yoptotobe joni dum si yari ni han andi don kala e mbawide hay leddi fuddi ma dum non ya Allah dandu en ta mota amin jawkullo ko koddigal woni welani dum fofo gere koddigal ya dum woni himbe si koddi han no gaccindiran hakki wona ko neddo wona ko metti dum yo yaha ko do wona dum jambar ya wallahi gonga min ko bammi hakkille an ko woni jambar ya ko neddo bawo munje tawa ko haadi ko ari an ina munya ha fa ko lewni ko kala ara haali gonga mashallah wonno laamu fecci on laamu fecci e on kali no dum hala on jeddo ni ha laamu ari fecci jama ha pari sara yo okama gidal mudum laamu wona Allah kono ka en Allah henni yeso mere tigi mamma den tigi munyen ko be mbi o ko tigi dum non o watto ko dum woni hede mere ton rabi dum non bismillah ya Allah nyippudum ya Allah nyippu non way ya Allah nyippu ya Allah nyippu ko musiba jaawu ko musiba kay wallahi ya Allah hannu dum don fodbe halde be yo Allah rokkudum en wawde dum halde dum nyippa eden jettamo kanko jaawu pullo ton to Italy mo jeya ton to cuudi meden tigi Gambi eden calmina yimbe leydi Gambia fof kadi de wonno ko jam tan hunde fof heji do jam ala Haydara ala don ka wattuji di ngasi ha laabi mi accatan tigi pawen fedandu hay tigi alarba so geno nyaawi mbawen artude no hani tani faati bismillah Allah jaalama a jaalama rabbi seydi ana debbo pullo mo tawndirda o faati juude sendika Allah jaalama on jaalama kadi de nyaago Allah bado de welani welira yalla hokken artudo alarba yewtere meden der galle eden nyaago Allah hakkundo en der yalla yo jam jogoen yalla hokken cellal kare han jogoen soppende gattirendo amin enen hedi anko meden e yebi anko meden fo telefoube international leedi ndi tagal leedi gal debbo hena gorken sukay mawdo kambe fo be jettama be nyaagane Allah yalla hokken hawde alal bagaro Allah jaalama on jaalama rabbi seydi bismillah wala dum non on Allah jaaram calmini hemnobe noddude be keba noddude be fo e hedi be aussi calmini kadi yebe meden a travers Facebook rabi a travers yebo men a travers YouTube mi salmini Ousmane directeur de programme meden e Sar red chef meden be salmina denangal kubilanabe fof aussi e Kobal be salmina yayam kardjetu Hamadi Sow e babam Djulde Sindika hatonto France dogal calminan monam Hamadi Djulde ka atonto Italy mi salmini denangal technicien ji ñom Bamba Khadija Cheikh misalmini borom makeup aussi awa misalmini Khalid tayeram bandira bi ni da Allah jaram da jaram nek man tayeram ala ko hol nyoddo dum biida Khalid reido tayeram salmini do passage wala rutim ko ngorani monsieur ba salmini aussi kawer jay na wadama gite ka Fati Djulde ka barama Cheikh Amadou Bamba men mi ma ma en jetti kadi Cheikh Diop tonto ngadanta kanko jogi xaral ko Fati
gandanda kadi ayawongo kanko e Hadija Diallo en jetti dum en ma chéri adoré mi wi mako debbo burdo worbe machallah eden jettamo kadi sahaji do wonta ha jamma ndeysan suba fina suba kalaw kadi dawa webani dum non min calmini ma debbo pullo kanko Hadija Diallo wallahi dum non machallah mention spécial en calmini mo en calmini kadi PDG RTF Abdoulaye Ali Malal Diallo eden juromo ko den jetti kadi directeur men programme Ousmane Nia eden jettamo e madame mako madame Nia en calmini dum en jetti bandirabe fof kadi en jetti ko wayno gandanda kadi doftudo en ko wayno gandanda sponsor meden Awo Balde tonto Maris tigi debbo pullo ko kanko rewi do etonio mi wi ma so don tioxli rek on badat commande numero ko goto 77 tigi 111 94 56 on badi non tigi ba won wadde commande e modon le makko kala ko jiddon non woni gude worbe woni gude rewbe kala toni mo pale don rek toni africain kala ko tioxlu don on dewi e on numero 77 111 94 56 son badi non tan mbawon jokkondirde e debbo pullo tonto Maris dum non en jettimo kadi en jarnimo eden jarnamo tigi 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 en jetti awa makiyose meden machallah dum non sa way wadde afficher kanko ni numero makko ena walla en eden jettamo kanko kadi no feewi en jetti madame PDG onon jahara madame Diallo en jettimo nene men Hadja Fatba en calmini dum mama Oulimata Wade en jetti kadi bandirabe gandanda kadi e be ndara en a travers Facebook a travers RTF à travers kadi tonto YouTube sen limti djoumen onon fof be gandan don non saha fof e be noddayen e be beydayen dum non en jetti dum en jarni dum en ko Allah jogi njobdi yo Allah yob onon dum non Allah jaramo on jarama de wonno neddo timmani kala ko feewi gandon ko to Allah kala ko feewani kadi miden nyaagi on yafuyende wonno tagado timmani sago amen ko weli on e ko welanto on tan nanton do dum non Allah jaramo on jarama adi meden ko mercredi so geno nyaawi kadi e plateau meden der galle insha Allah rabbi a partir de 11h kadi yaadu de kadi equipe fof ndi haade den yo jom jogoen jogo men dum non tonto ngalanta 102.6 FM e emission meden tawtal plagu hakkunde men e neddo mo ngalanta kan ko ni doyen men dum non woni professeur Amadou Bakary Diam dum non Seydou Diam ko ton ngontani a partir de 17h merci beaucoup Chokin chokin chedem yare nyamta be chokin chokin chedem yare nyamta. Uyo ma papa kalle ya wani chanta. Ta yo ma papa kalle.